Eyo akaji odo mun na amdidani hol fandare ma e fatude e kaji so hol njidirda wajjude kaji so e hol dole hol no gannirda yobirde e dum do hede ko ganda hede ko odo kaji si nyamda da e sa yobani hol ko fawima hen kambe ne be ngi sarmi yeji de ganda hen ko dum be pawno kono da famen tan ko widema an jiddo nyamlade e kaji e odo galle yallika ne be goor wala kon dido wala kon tato wala kon nayo ko dum dindi o dum nyamlo o do kali ma kollon o do kali mo kebe hon fotti ci dum wadde kambe be jurni to ngiye o do kali ko namde non bo ene heneni mi sabu amin gandi do dum battum dum do ene koy gandal tigi tumni dum be do don badal parce que kambe do bebe makalis be ko woni hen muji ko mabbe wana an dañyo ko dañara hen ko ha jilis do ala kambe su tawi be nyamlima kaalis mabbe hol garanti be jogi wala hol fere be jogi ha be mbawa hebde kaalis mabbe sabu su tawi be nyamlima a ronki yobde be kaalis mabbe be mbawa dañde goddo kadi mabbe nyamde do den non kambe arani be wawde andude o do dossier de mbadam du gadda do o mo wawi rokede nyamde wala o do min kolaati ko halani min do ko wawa yaltinde ko min nyamlata mo ko sako o yobani dum wadi sa ƴeewi kambe institution financiére en microfinance en ɓe kala gadduɗo projet e ko laawol wini koy so tawi ɓe nyamnima kaalis ko ɓe ndewnuma ɓe balluma ha mbawa yaaninade walla mbawa hutorade walla golloɗa ko ganduɗa hen ko ɗum woni kaalis moɓe nyamloa beele kaalis o ene arta e mabɓe e nder daawal ngal kaalduɗon ngal ko ɗum henantoɓe so ɓe mbaɗi ɗum waɗi hen sahaji sa nyamnima kaalis o saha fo ɓe garɗe jurtitama ɓe mbima holto jarata ɓe ƴeewa kayitaji ma ɓe ƴeewa comptabilité ma ƴeewa facture aji ma aywa ɗum woni ɓe hankkadi ɓe ndewnuma hen sahaji ni wonɓe ganda eɓe mballa ɗumen e peeje holno mbaɗata ha oɗo ha koɓe liggoro ko ene ɓeydo saabu ko ɓeydare liggolle mabɓe ɗe ko ɗum woni garanti wawde heɓtude kalis mo ganduɗa ene ɓe ñamdima ɗum ndele musibɓe bandiraɓe heɗotoɓe ɓeydam eɗen mbiya tan ko ni hen woni ko microfinance yara nde noon ɗum bandiraɓe rewɓe ɓe ganduɗa hen kaalis o ari ɗo hen e ndiɗo ley ƴeewe projet ji so mbiyama yon ƴeewa projet ji noon wona e haalande ala ko on bindat saabu en diwti hankkadi ne ɗo ganduɗa eɗen kuccodirɗen kala ɗum won ala garanti ko kayit e kayit addu kayit kalnami ko jiɗɗa wadde mi yiya an kamba ɗo ñamduma sabu nagam holno jogiɗa yoɓirde binda ɗum e ka kollita holno joɓirta ɗum aha holno ndewirtiɗen ko mbaɗata ko mbe ene yaara yeeso ɗum kadi binda ɗum kalanaɓe e dow yeru tan ko hono ni ɓe jibita mbaɗa projet gadda wona noon mi addi projet tan kadi mami ñamle ala soɓe sa waɗi projet addi kamɓe ɓe jogui yimɓe ɓe gadduɗa hene ko dari ko haqqillaji mum ene jurti e dow golle ɗe mbiɗa ɗe so tawi ko mbiyaɗam yeeru joni ko munisier mbiɗa eɓe ƴehara ɓe ƴeewa expert goto mo ganduɗa hen koye munisierie waɗa ara wiyami aha min noon oɗo yiɗi ko ñamlade kaalis ha sabbo naggam o wi ko leɗɗe o soodata oɗo saaha beele ujunnaji jeeɗiɗi so ñamlama ɗum omo wawi dañde hen ko ganduɗa hen ko leɗɗe ha yona o liggo hen ko yiɗi liggade ko tawa liwru kala mboɗe omo daña hen ha sabba naggam tawa amin keɓe hen kaalis amen ɗum beele ɗum ne wawi wonde walla wawa wonde on saaha noon on ɗon expert kanko no o ƴeewa e dow gandal makko walla o yaha o yurnito yo hol leɗɗe tolni waɗa jamanu leggal foof hol métriji mum holko wawi wedde hen holto yeeyata par ce que c' important wona tan mi dañi tan mi addi mi fewni ala kadi so fewni holto yeeyude e beele ɗum en harjina onɗon saaha walla koye nder lebbi ɗiɗo e lebbi ɗiɗi hartidinte ɗo e lebbi tati hartidinte ko hono noon ɓe ƴeewata ɓe ƴeewa noon so tawi projet o kañum e hoore mum en tiiɗi ene wawi kadi ruttidude kaalis mabɓe e ɗum sowona caggal ɗum kadi ɓe eɗen gandi kaalis so neɗɗo ñamlama rewi hen ko yobde yobde nde noon waɗi ko façonaji wonmo ganduɗa ɓe mbima so tawi a addi kaalis a ari a ñamlima kaalis ɓe ƴeewa façon golle ɗe gollorɗa ɓe mbiya aha o noon golle ɗe kaalis mo namdi e golle ɗe yara ɗe waɗata ɗe e nder lewru wotoru omo wawi fuɗɗade yobde mi rokka yeru min mbaɗɗumi ko import export mboɗo adda produit ñande produit o naati ɗo tan
mi fuɗɗiima yeyde eɓe nganndi aɗa waawi nder lewru aɗa foti waawde wattude yoɓde e dow ko ɓe taƴano ma ɗum mi so tawii ko ujunere joɓoraa par lewru mbaɗataa yoɓde. Won golle ɗe ngannduɗaa namdi ko daawol lebbi tati, won golle ɗe ngannduɗaa namdi ko laawol lebbi jeegom, e golle no mbaandiri waawanaa tan a heɓii crédit tan lewru arooɗo a fuɗɗiima yoɓde. Ɗum fof kadi koko yeewtitte annde holno mbaɗataa haa mbaawaa yoɓde e fawdi kadi koye golle ɗe mbiiɗaa heen aɗa waɗa ɗumen ɗe. Musidɓe heɗotooɓe, BEYDAM haa jooni ɗeɗen ɗo heen e New York waɗa ndewon émission mon des établissement financiére walla mbiyen microfinance. Nden noon en mbaawa so wanaa wiide on e caɗeele ene heen wonande mo ngannduɗaa henne yinani kaalis tan tappi feeyi mbaɗono musi acce mi fiyananam ɗo henne projet mo nani consul Sénégal ene ñamlira kaalis aji mbele mboɗa heɓe heen. Acce waɗanma projet mo ngannduɗa henne ko baɗɗo fayide, kono noon hol caɗeele mum, caɗeele mum ngoo accende haala nde tuumi koye hakkille mum. Waɗanma projet mo ngannduɗa henne ene feewi, a yehi a ñamloyiima a nawi geɗe ɗiɗi ni fawo heen, heen geɗel gootel eɓe mbaawi heɓde projet tan ɓe ndokkuma kaalis njaha. On saaha noon keɓa kaalis o aywa ngannda e hoore ma, ngannda e hoore ma anndude holko poɗɗa liggade. Yahan kadi no lewru ndumaa fodde yoɓde ni wen ngitta e ko ñamlinoɗaa ko ndokka, aywa a liggaaki, kono kaalis o aɗa ñaama heen aɗa yoɓa heen. Ma yaha heddo libbi joyi walla libbi jeegom taw kaalis o gasitte a alaa kadi ɗo keɓɗaa kaalis. Ɗum wona caɗeele han kadi nan naataniima te ɗum woni crédit en souffrance, crédit ma a natti waade yoɓde heddi noon eɓe ndewa e ma aɗa dogindi, aɗa dog, aɗa suuɗo, aɗa moolo, aɗa mooto haa waɗa sahaa majjiraaɗe. Kono noon sikko a majji ala eyi duna o hannde alaa fof ɗo neɗɗo waynaade haa majji. Ɗum waɗi waɗde projet tan tawa a alanaa ɗum dalil walla aan ko mbattaa ko kaalɗaa ɗo fof haa kaalis tan naata hoore ma ko waɗa nde hoore ma caɗeele. Walla geɗel limmel ngel ko goonga ni aɗa yiɗi liggaade kono a ceewindaniima projet o, a yehii a tawii toon a nawii ɓe nudduma ɓe naamduma aan kam pawko njiɗaa gollaade a mbiya min de njiɗmi ko waɗde restaurant tawa aan nde mbiyataa a ceewi waɗan nde waɗanmaa ko tailleur. Eyi a yii on nanndiraani ɗum waɗi kala ɗo neɗɗo ni waɗanmaa projet aɗa waɗa déposé e banque uji ɗi waɗa déposé e microfinance yaha taw ko winndi ko omo faamnumaa ko mbinndanɗaa ko ko woni holɗo ko winndaa nder holko maale mum nder e fof haa timma on sahaa so tawii a huccundiri e naamdotooɓe ɓe saɓe naamde ma mataw ko kaaltaa ko e ko winndaa ko ene yaati. Kono so tawii tan jomum winndii tan nawi ɗum kadi ene waawi addude caɗeele, caɗeele ɗe ko holɗum ɓe mbima tan ko eeyi min nanima so a yehii a heɓataa par ce que ɓe nganndi aan o ko kaalɗaa ɗo ko e ko winndaa ɗo fof a faamaani ɗum a anndaa ko yahaa. Geɗel ɗimme gongel caɗeele gonɗe heen kadi ko garanti ɓe mbaawa ñamlude ma kaalis ma alaa ɗo ɓe cuumni e ma alaa ko ɓe pawi e juuɗe ma ɓe alaa ko ngannduɗa heen ɓe njagge heen so ɓe njiyaani kaalis ma ɓe tawa ɓe mbaawi ballaade ɗum ɓe keɓa kaalite jawdi maɓɓe. Garanti teno heewɓe noon ngalaa garanti mbiyataɗaa ko garanti ga walla ni mbiyen won jogiiɓe garanti kono ko jogii e garanti ko heen sahaaji ɓe cuuɗa ɗum par ce que garanti o ko yaha taw ko ñamlotoɗaa ko ko mbaɗataa garanti ko ene duuɓi ɗum tawii ko ujunaaji sappo naamdotoɗa aɗa jogii garanti valeur 100,000 100,000 o noon ko heen sahaaji ko kaŋŋe ko kaalis ko galle ko oto ko ɗum waawi sifaade fof ene jaggire garanti ɓey ko nanndirɗaa e ñamlowma kaalis on. Ɗum noon garantiiji noon sahaaji ene annda caɗeele par ce que won heen ɓe ngannduɗaa naamdoromaa garanti o joƴƴina ɓe pawa heen juuɗe maɓɓe, won heen ɓe noddir tan haa ɓe njiya ɓe mumna ƴeewa inno ɗum foti aha on ɗon garanti noon haa won ko daawal maa e joɓdi gasaani wonaa jawdi ma memde heen aranaani ma. Donc ndentoɗen ɗon kadi wiɗa haa mi holliɓe tan ɓe jaɓi garanti njaha kadi njeeya acce walla njeeya ɗum bange goɗɗo on sahaa a dañi poɗa daña caɗeele par ce que garanti kala nde mbaɗɗaa hunde garanti gane tiiwande e jeyi ma a farani ɗum yeyde a farani ɗum dirtinde ko ɗon tan foti jooɗaaɗi. Ɗum ko garanti ɗum tawa ko jawdi walla ko matériel kono eɓe njiinoni jooni façon garanti goɗɗo ɗum waɗi sahaaji ɓe mbima yo ngon groupe ɓe mbiya ko ɓe mbiyata caution solidaire groupe o kamɓe fof gooto fof ko garanti goɗɗo o aha ko ɓe njoyo ko samba farimata aysara kumba e aminata ɓeeɗo joɓi kono noon Dieynaba e Astel joɓaani
Alors, ça fait bien, non? Quand même, pas de garantie du degré de paix, mais tu vas se mettre en jambes. Alors, quand on va dire que question de solidarité, non, au cahier de voiture, signé non, bon, faut signer, c'est un coup de Sénégal, on avait les gendarmerie, on va légaliser, une carte, on va dire, non, pour nous, on est évité, ah, là, on s'en a, non. On a mis des camions, il faut encore, mais c'est un carré et carré, on va dire, ben, alors, carré et carré, on va dire, on va dire, on va dire, ɗum ɓe mbiyata question solidaire ɗum no ɓe keewi waddude ɗum tan ko rewɓe ɓe walla ɓe ngannduɗa hene ko guur tawa joomumen doole mumen wona ne mbawani rokkude ɗumen wadde garanti kono enen jiiɗi ñamlade enen jiiɗi gollade noon ɗum woni ko ngannduɗa hene kadi en faati e ñamaade nde a tengti noon bandiraɓe ka joni ko ɗo ngannduɗa hene kadi ɗum jiɗɗen bandiraɓe faama ɗum no feewi ko wiide hadema nadde ñamaade nde ya e maɓɓe namdoɗa ɓe politique de crédit maɓɓe hol kayitaji ɓe jogi ngannda sarɗiyeji e dow holɗum ɓe ñamirta so ɓe ñamduma holno lellirto ɗum woni ko ɓe mbiyata politique de crédit eywa emin ñamla baɗo ndemowo ha sabba nangam emin ñamla baylo tafowo ha sabba nangam emin ñamla menuisier buɗɗiɗi ha temedere emin ñamla mécanicien bu sappo ha capanɗe joyi ɗum ɗon koye politique de crédit o woni alay saago ngannduɗa ɗum saabu a wawa wiide tan eɓe ñamla kaalis tan aha ne mbinda projet ma a annda ko mbindoɗa ko ɓuuri ko ɓe jogii ko walla ko ɓe ñamira yoɓe dokku parne ɗo ko a ɓuuri ɗon walla a famɗini ha ɓurti ha ɓurti nden noon alay saago jaha e maɓɓe namdoɗa ɓe min nde mboɗo yiɗi temedere ujunere nde jinmi ko waɗde sabba nangam ha sabba nangam ɓe mbima ha ɗum ni wawi wonde walla ɗum wawa wonde kono mbeɗe mbindo tan mi windi 2 million mi rokki aha a annda tawi aɓe mbawi ñamlumi 2 million walla 1 million ɗum kadi wawa ni adde caɗele ɗiɓe tataɓel ngel ko wiide kala institution financiére mo ngannduɗa ene jogui ene ñamla honɗo fuɗɗorto a wawa arde hande tan mbiya yoɓe ñamla 10 million ala ɓe nganndama ɓe ngannda ko jogiɗa ɓe ngannda bawal ma ɓe ngannda nunɗal ma sa ari ɓe puɗɗorta ko puɗɗorɗa ko less puɗɗorɗa e par ujunaji sappo ɓe mbima ha ujunaji sappo ɗa yowa ɗum e lebbi joyi ɗi a yuɓi ha timmi ɓe mbima e joyi ɗa aɗa wawi ɓennude ujunaji nogas ɗum foof ko hollude ɓe hol an ɓe jangga ma eɓe ngannda golle ma ɗe ene wawi garantide ɓe yoɓde ko ngalɗo hen ko ɗum ñamlanma eyi ɗum noon woni kene garɗoɓe joɓade ujunaji nogas ɗe ɓe ɓeydenma hen kadi sappo goɗɗe won capan tati ko non ha keɓoya e million ngaji hankkadi nene hakkunde moon e an e hakkunde mabɓe e moon hankkadi no wonti goko wonti eɓe hooluya naati ɗon kono noon addani wiide haade hooluya naati tan on dañca caɗele pour wawde yobde jiɓe galle e hewɓe gara ñamlo ni waɗi normal kono fayit eni hepto neɗɗo ka fayit so nani ɗum ko andal gollorno ha ɓoy yani natti marsude ene hepto gorgal so tawi keɓɗoɗa ɗon ko 10 million wa fayit ari ɗum kadi ene jogui lawol ngol ganduɗa hen koɗon rewete ha joomumen mbawa andude koye fayit gonda ko ɗum addal ɗum mbasiytomi bandiraɓe rewɓe tan haade mi fatude e jolfe no mbiyanoɗen ni saabu émission men ɓeydam mbatten ɗum koye pulaar mbaɗen ɗum e jolfe e farise nden noon hande ɓurten yajnade tan koye pulaar he kono no hatta min dokku bandiraɓe men ɓe poɗon ndenduɗen hal haaliji mbele kamɓene wooda ko ɓe nani hen nden noon ko wiide tan bandiraɓe ɓe gatti ha kelaji mabɓe ɗum ganda microfinance alay saago joomumen jaaha yurnito ko waɗete ko e dow mum holno ɗum lelori ko gonga hande leeɗele men ɗe foof ko wayno gouvernement ji mumen hankkadi mbatti wattude ɗum ka saabu eɓe gandi eɗum jogui fayida no fewi eɗum walla ɓe ngannduɗa hene doole mumen jarani noon no fewi wawde dañde golle moƴƴe ɗum addani hewɓe e golle leeɗele men mbatti e wadde microfinance taw ko état jeeyi ɗum ñamla yimɓe mum kañum andi ko rewɓe kañum andi ko worɓe ça dépend holno mbaɗiri ɗum joni noon enen kam oɗo saaha eɗen gandi tan gouvernement sénégal kesso o ƴetti yaltini kaali eni faatɓe me rewɓe ɓe walludude mene ha daro par ce que eɗen gandi ɗeɗe leyɗele caggal sénégal rewɓe ɓe ene daɗi ene liggo kono noon bawal mumen yarani noon alay saago balle ko ɗum addani ɗumen wiyede ene balle kono noon neɗɗo so wallama oto wattu ɗum tan ko ngannduɗa hene waɗa hen ko wona kono o hona hono noon saabu ɗum ɗo henne joni so tawi ɗum yahani wona ɓe keɓɓe kalis ɓe ne jooɗi hen moƴƴani
ala bonani ko kala mo ganduɗa hen en jogorno hen janggo e ɓawo janggo ɓiɓɓe mon e ɓiɓɓe men aroyoɓe